يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك oburni daha taga kahonoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo nasande nogase nayi juko hitande ujune ɗe nogase tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe sénégal mauritanie mali gambi guine e diaspora o kala gorko e debbo suka e mawɗo kala hettiyankoɓe yewtere weltare tv min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw kala ɗo gonɗa min tinma ɗon kala ɗo gonɗa an battuɗo haqqille mum e jewte weltare tv buuɗal yurmeende actualité je ko yahata mum kala min tinma no tinirɗa men ni noon min tinirma duwuji ma ɗi duwotoɗa hay sarani profil uji amen ene yetto amin tina ɗum amin jeemoni kala ɓernde mum ɗo woni ɗo amin jeemoni kala anniye mum faade amen duwaw woni kala yidde woni kala wadde fawi koye jogal ko neɗɗo jogui koko ɗum rokkirta so yidde nde so korsaka so duwawo ɗum ne yetto min gandima min gandani min gandi aɗa ɗo aɗa jooɗi ɗo aɗa yiiɗi amen aɗa horsini amen aɗa duuno amen jamma e ñalawma te aɗa yiiɗi jokkodirde amen so hani aɗa jogui tonggode amen yiiɗi wadde amen message kono aɗa andi tedde ndi aɗa andi kadi message uji ne keewi aɗa joñi amin tini ɗum amin tinma ɗon kadi amin duwonoma ɗon kadi amin gondi e ma ɗon moni kala inde mum e yettode mum en beltanima ɗum ceerno Khalid Abdullahi Sy en garti alhamisa hande tedduɗo nogas e nayyi lewru août 2023 jokkande bandiraɓe kadi yewtere mabɓe ittonde e service mabɓe duusoɓe golle mabɓe duusaɓe pinal duusaɓe gandal duusaɓe humpito tarihaji ɗi Allah addani annabi o sallllahu alayhi wa sallam e deftere mum tedduno no qur'anil karim en jaltino hanki hudar en naati hanki e jubbande qaruna hakkude e Moussa ɓi bammum sikki ala kadi hande ma en lumbo e holi o gonnoɗo qaruna ko Allah rokkuno qaruna no Allah rokkirno qaruna no qaruna waɗiri hoore mum eɗo wattindi gala ceerno Khalid hande ene heeɓi arde min hen no yiɗiri ni inchallah ɗum noon en calmini yummiraɓe ɓe moƴƴuɓe ɓe duusoɓe ɓe mawniraɓe ɓe tedduɓe duusoɓe gorgolaɓe jinnaɓe sehilaɓe mawniraɓe miñiraɓe denɗiraɓe windere nde kala salminama ceerno Khalid bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gan sa garen e jewte meɗen assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Khalid bisimilla maɗa
nden wadde juulen e ɓurɗo nafa. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. Mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma. Mi salminima kaddi salminago, caggal ɗum kadi mi salmitimama salminago ngo calminɗami. En calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e ɗam ɗo gurdam aduna. En calmini jinnaɓe yaaɓe ɓe dawlima ɓe gadima en to barzakh, yo Allah moƴƴanɓe toon, yo Allah wattuɓe moƴƴuɓe, yo Allah hokkuɓe toon nemaji ɓurɗi nemaji aduna, kamɓe e dendagal mayɓe julɓe. Kono jinnaɓe wurɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah sembinɓe, yo Allah sellinɓe, yo Allah hokkumi sago mabɓe e gurdam mabɓe, taw ko sago jiɗaɗo, sago nafowo guila e aduna ha e lahara. En ñaguima Allah yo Allah moƴƴan kala julɗo. En ceerata ha ñagarde ɗum Allah subhanahu wa taala. Nde wonno duwonade julɓe ko duwonade hoore mum. Allah ne jogui malaikaji, kala nde duwiɗa duwaneɗa julɗo bande ko moƴƴi, ɓe mbiya aha annene kayne ya dañu hono ɗum. Kala nde duwiɗa ko boni duwanɗa julɗo bande, ɓe mbima annene kayne ya dañ kon hono ɗum. An sa duwima ne wawi jaabede malaikaji ɗi, an sa duwimi ne wawi jaabede, ne wawi wasde jaabede, kono malaikaji ɗi so duwima tan koko jaabete. Ɗum noon neɗɗo foti duwanade julɗo banɗum tan koko moƴƴi, wadde ganda sa duwanima julɗo bande ko hoorema duwaniɗa. Nde wonde malaikaji Allah nene taguiɗi, kanji ala ko woni golle majji so wona nde duwaniɗa julɗo bande foof, ɓe mbima yo Allah hokke hono majjum, ko wawi wonde foof. Wadde en calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en calmini kadi ceerno men, guiɗo men, sehil men, mo par nortoɗen, mo ganduɗa kadi so tawi en jooɗima eɗen mbiya Allah wi, nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam, Allah rewni ɗum ko e junggo makko, kanko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, gorko moƴƴo, gorko bawɗo alqur'anil karim, gorko jangguinowo, pamminowo, gorko karaysire, gorko dewowo Allah, dewnowo Allah, gorko jiɗanɗo julɓe foof jaam, jahowo ko moƴƴi, jiɗɗo ko moƴƴi. Seydi Mbaye min gari ha galle ɗo, min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'aw kam e yafuya. Min ñaguima Allah yo Allah hedde ɗon ko juuti ko juuti ko juuti, ala ko gasata, kono yo Allah junnu. Caggal ɗum en calmini dendagal musidɓe to goni, en calmini mawɗo men, jinnaɗo men hono Baba Demba Coulibaly, ɓurɗo andirede noon Harouna Coulibaly ɗo e Senje, kanko e cuddiɗo makko emin mbiya ɗum yaayi, taw noon ko Hawwa Abou Ndiaye wiyete. En calmini bani ko gorko Harouna Abou Ndiaye, kono mi salmini banam debbo gonga e gonga hono Rugiyata Kounassi ɗo e Senje, kono koto sorigo to o jeeya. En ñaguima Allah yo Allah sembinmo, yo Allah hokkuma sago makko, guilliɗo o yiɗen saabi Allah ɗi eɗi jiddimo saabi Allah ɗi, yo Allah tabitin ɗum ko moƴƴo, ko moƴƴo, ko moƴƴo, mo teddini en kadi ko ñande foof. Eɗen ñaagui Allah yo Allah ruttumo ngal ɗon teddugal. En calmini jaatigueɓe meɗen, eɗen gardini hen ceerno Amadou Diago, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko, kanko woni jaatigue ɗanniɓe, omo tawe to Arsantoyi, taw o jeeya koto ndulumaji jaafo ɗon, o jeeya koto Agnam liduɓe, kono Allah joƴƴinimo ko ɗo e France to wiyete Arsantoyi. Caggal ɗum jawten ndewen tarab calminen kamɓe foof, kalda e limtude on saaha payen nde wonno wuuro tarab, ko ɗon gadi eɗen jippade nde Allah addi en ɗo e ndi leydi, ko ɗum waɗi en jejjita wuuro ngo. Caggal ɗum en calmini el befnaɓe, jatigui meɗen hono Ifra Karfaso, moƴƴo mo Allah moƴƴini, tedduɗo mo Allah teddini, bawɗo teddugal, taw noon omo wallodira e ɗen ɗon teddule, cuddiɗo makko moƴƴo, ballowo mo e on ɗon banggue biyetoɗo Hawwa Sow. En calminiɓe, en juurimaɓe, ɓe ñamiri ñebbe ɗe seesa, kono en calmini mawni ko Seyni Karfaso, taw ene wonde cuddiɗo mum sokhna Aïssé Soumaré. En calmini président fondation Nourul Huda mo Europe biyeteɗo Hammadi Gueye,
kono taaɓoɗen ɓennden jehen to wiyete évro calminen mawɗo moƴƴo kono ko ñaamo ñebbe biyeteɗo gaynde jaako en calminimo en calmini cuddiɗo makko moƴƴo mo ganduɗa kañum woni sababu fofof taw ko biyeteɗo Hawa Konté calmini banel calmino en ñande foof en jejjitamo kankone kono en calmini mawɗo moƴƴo Oumou Touré en calminimo no feewi ko alda e limtude tan kaɗen ɗo en calmini bandiraɓe foof en calmini dendagal julɗo en duwanima ɗum ceerno Abdoulaye Saar mi salminima mi duwanimama ko gonoma mi duwanade foof yo Allah waɗir no mbirten ni mi artirema konngol e on ɗon saaha ciiftina en to jarannoɗen jokken golle Seydi Saar. ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama ɓe calminɗaɓe kala en balliɓe salmitade kadi en calminiɓe dow ɗemgal maɗa no mbaɗɗa ni ko noon jatigue yejjitake nde tawno jatigue ko hunde mawde fulɓe mbi woorde wuuro ɓuuri woorde jatigue nde ciftorɗa jatigue kala salmin ɗum duwana ɗum nde tawno on ko waɗanma e sahaji ɗi ganduɗa ene hatojina no feewi ceerno Khalidou haade men yettade Qaruna Abou Baydi Kaw ceerno Abou Baydi Kaw ceerno Abou Baydi Saar ceerno Abou Koumbel ɓuri andirede Keccel Saar ne waɗi erago e faade bandiraɓe kala e he mon bandiraɓe julɓe e he mon bandiraɓe fulɓe tinnoɗe duttuɗe e boyli gase boyli e galleji mon e guure mon e guese mon e beddaji mon e laddeli mon tawno en gaare forage uji kono e kala saaha eɗen tina forage uji ɗi paani caɗele mbaɗa rewɓe daña caɗele sukaɓe daña caɗele wuuro ngo ɗomɗa wuuro ngo aana yimɓe cinga yimɓe ganda e koyemen jawdi ndi tampa ɗum noon alhamdulillah boyli men gonata luggi no feewi temedere ujunere ne asa woyndu million ne asa woyndu ko jaasi ɗum ko famde ɗum ne asa woyndu ɗum noon woni kala yo tinno waɗa woyndu e galle mum hippa fewna ha feewa ɗamino so tawi forage boni minen de amin jogui ɗo min ƴoogi min ngala caɗele moni kala yo miijo ɗum oɗo saaha mo gonɗen ceerno Khalidou Abdoulahi Sy Qaruna e jawdi mum en kaali hanki iwdi mum e bewre mum jawdi makko ɗo no dañiri kala ceerno Khalidou eno jogori dañirde bisimilla ko ɗon jaranoɗen ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol haali gonga ɗo ciftinɗa ɗo ko ɗon jarannoɗen oɗo Qarun kankone won kawis mo dañi mo hay goto dañani e on ɗon saaha kanko oɗo Qarun en kaali sifa makko seeɗa ñalawma hanki o Allah winomo inna Qaruna kana min qawmi Musa ay fabaga alayhim Qarun oɗo o jaa ko e yimɓe Musa o jaa ko ɓi bamum Musa ko ɓi nene mum tokoso annabi Musa kono fabaga alayhim o bewi e dow mabɓe o bewri mawnikinare e towninade e hebbinade jawdi nde won noon Allah wi wa ataynahu min al kunuz min dokkimo jawɗele kewɗe en kaali ɗum hanki Allah subhanahu wa ta'ala hokki Qaruna jawdi ndi ganduɗa o hokkani ɗum hay goto kono noon Allah winomo wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ay ko dokkumami ko ɗaɓɓu hen galle janggo mo aɗa jogori hoɗoyde sa ruttima to Allah heddi wala tansa nasibaka min ad-dunya woto yejjid gueɗal ma e aduna he kono noon gueɗal ma e aduna he wona tan ya welnu aduna o ya wat ko welma oɗo wala tansa nasibaka min ad-dunya ko firlit gurdam ma e ko ina wela Allah kono woto yejjid hoore ma gaga wasde wadde ko moƴƴi wad ko moƴƴi sa waɗi ko moƴƴi ko ɗum rontintoma janggo lakara daña ko moƴƴi mbasa wonde pellisaɗo nde wonnoon ari e hadis Seydi Saar nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi alɗinoro gueɗe joyyi ko adi gueɗe joyyi ene ngara alɗinoro gueɗe joyyi ko adi gueɗe joyyi ine ngara alɗinoro cagatagal ma ko adi nayewuma ɗo gonɗa sagata ɗo wat ko moƴƴi rew Allah wat gueɗe moƴƴe ko adi nde aɗa naywa so ɗum ɓenni gueɗe ɗimmingel ko alɗinoro cellal ma ko adi nde aɗa ñawa neɗɗo fof ko jegoɗɗo ñawoyde saabi hay sinno rafiji jaggani ɓandu ma mawnu sa naywi tan ɗum ko rafi wadde alɗinoro cellal ma ko adi nde aɗa ñawa so ɗum ɓenni gueɗel tataɓiwel ko alɗinoro nde joguiɗa temps
ko adinde aɗa sohla neɗɗo fof ko jogoɗo sohloyde tan kadi so resama ɓesgu dañama sohla arat ko adiɗe ɗo gueɗe aɗa jogui temps seeɗa rew Allah mbaɗa ko moƴƴi ɗaɓɓu ko heewi to banggue moƴƴere gueɗel nayaɓiwel ko so tawi Allah rokkima sembe e doole e jawdi no sifori foof tinno daroɗa ko adinde aɗa wasa nde won noon ko basal e ngaalu ko kañum sawnodiri Seydi Saar gueɗel battugel joyi ko sahani gurɗa nde daro darna koyɗe ƴeewa ko poɗɗa gollude kone naftama janggo ko adinde aɗa maaya wadde noon ɗeɗo gueɗe joyi kono ɗum nelaɗo sallallahu alih w sallam wi yo neɗɗo alɗinoro ɗeɗo joyi ɗe gaɗiɗen haalde ko adi joyi cakkitiɗɗine gara ɗum noon yo Allah won ballo Qaruna noon o waɗani dani konngol arti e ma e on saaha jokken golle Seydi Saar. Qaruna suɓama woni ɓurɗo arlude e nder windere ngaalu ngu Allah rokkimo rokkani ɗum hay goto o beewi ceerno Khalidou ɗiɗo wasiya joyi ɗina sallam wasiyiɗi kala neɗɗo so watti hen haqqille mum tan o nayi wirta kono moƴƴiri denɗo cukaka mum nayi wirta ko nayewu moƴƴu pijirɗo cukaka mum nayi wirta ko nayewu kamnigu sa nani neɗɗo nayi wiri no moƴƴiri o nayi wiri no moƴƴiri tan koye cukako feeñata sa neɗɗo nayi wiri no boñiri tan koye cukako feeñata foof koto cukako lasli o ko ga ceerno Khalidou ko ni Allah wi kala julɗo yo ɗaɓɓo galle mum laakara hayso ene jogui gueɗal e aduna est ce que ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimamo no feewi ko ni Allah wimo subhanahu wa ta'ala kala julɗo ko mbawɗa dañde foof kala ko Allah rokkuma e jawdi ɗaɓɓo hen galle laakara nafɓo hen e ɗoftare Allah woto yejjitno woto ɗaccu gueɗal ma e aduna ngal gollu e aduna taw ko golle dontinojema dañde galle moƴƴo ɗaɓɓeteɗo laakara o moƴƴan yimɓeɓe cakkoɗaɓe e ko Allah tottuma ko fodde no Allah moƴƴiniran ma ni woto ɗaɓɓir jawdi ndi Allah rokkuma ndi bonnude hunde e leydi he aɗa golla goofi e ko nandi hen ɗum neɗɗo fof ne wiya noon ko ni Qaruna wiyano wadde noon ko ni Allah wi wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah kono wala tansa nasibaka min ad-dunya e kadi wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka kama ahsana Allahu ilayka ma ko masdariya maana ko wa ahsin ihsanan ka ihsanillahi ilayka wadde noon kanko Qaruna o gollani ɗen ɗon golle Allah wimo ko wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin ay holko Qaruna jaabi ɗon ma en garoyi hakkude makko e annabi Moussa de nde o wiyandani kanko Qaruna o wi ko innama utituhu ala ilmin indi ayi keɓirmi ndiɗo jawdi ko gandalam ay gandal gongal ɗo am ɗo ko ngal gandal keɓirmi ndiɗo jawdi haala kawni muttasifan bil ilmi alladi indi wadde noon ko ɗum ɗo keɓirmi jawdi ndi Allah tottimi ndiɗo jawdi sababu nde laatademi mboɗo haandi hen sibi ɓuralam e gandalam ko ni Qaruna wi nde wonnoon ɗon ɗon ñande ko yimɓe ɗiɗo ɓurimo gandal e dendagal banu Israila en wonnoɓe e dow leydi he ɓurimo jogade gandal tan ko annabi Moussa e annabi Harun ko ɓen gonno ndulaɓe e on ɗon saaha annabi Moussa e annabi Harun e ndendi nelal annabi Harun ko mawnum annabi Moussa hecci ɗum hitande wadde noon caggal ɓeɗo ɗiɗo kanko Qarun ko kanko daɗi gandal caggal ɓeɗo ɗiɗo dendagal heddiɓe e on ɗon saaha en kaali hanki gandal makko ko pecce tati fecceno kanko e ɗiɗo ɓe Yushiu e Kalibu Yushii e Kalibu o funti ɗumen o heftoyi gandal mumen caggal nde annabi Moussa fecci kamɓe tato deftere de wiyetede kimiyade o ruttiti o funtiti ɓe to o jangguiti e mumen pecce mumen ɗiɗi ɗe o janfi ɗumen
ha o rendini pecce mumen ɗiɗi ɗi wondude e feccere makko nde o rendini ɗum fof. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou jawdi ne weeli kono ne bewna. So Allah rokkima jawdi a bewani ko hunde moƴƴude no feewi. ɗo kaalaten jawdi waruna ciftorten ɗo henna ko gorko pullo moƴƴo. ceerno Khalidou moƴƴo ne weeli siftorde. gorko pullo moƴƴo ballowo rendo ballowo windere mo faltaki ballal mum hay goto. heddoro noon ko neɗɗo goto wawa weltinde yimɓe foof kono ko waɗata kone battini. min meeɗi amin jooɗi amin jewta jolfo goto ari omo haala omo namdo ha wiya ko kaari waɗata ɗo hen hande yewtere muɗum wonno ko hôtel Cafédrome. o wi ode mo kalɗon ɗo inde mum minen min gonno ko Arabie Saoudite meeɗi ittude 1 milliard francs CFA totti mo laamu leydi Sénégal joƴƴini toon wonde kala ɓiɗɗo leydi ndi gonɗo ɗo jiɗɗo hoodde kañum e galle mum waɗa ɗum biye dokka ɗum ko yettori kono woto indan feeñi hen. caggal inde makko feeñi hen on haali ɗum ɗon ten andamo. caggal ɗum waɗi kene wona temedere ko fawi juma e jama waɗi boyli kewɗi rutti hande sa ƴeewi ko yoɓanta yimɓe e luwasuuji e safaruji e ñamminde yarude no wayno leydi. onon hande serte Qaruna woni on woni Gajjel Ka mo ganduɗa gumminɗo société suudu meɗen. ɗum ne kadi ko hunde jarde haalde ko seedam fagal moƴƴal kadi hono makko en woɓɓe kadi ne goode nder rendo ngo ko jogui ko ne pecce ɗum e julɓe ne pecce ɗum e windere nde ne nafta ɗum ene nafka hen. ceerno Khalidou Abdullahi Sy Qaruna heeɓi gandal kimiya o rendini deftere nde e makko ko wattindi wadde kanko Qaruna. jawdi makko kanko oɗo Qaruna ɗum ne jeeya. Seydi Saar mi salmitimama mi weltima e namdal ma no feewi. Qaruna heeɓi gandal kimiyangal ha timmi o rendini deftere nde ɗo makko o watti noon waylude gueɗe kewɗe o jaggat bedekaji o watta ɗum haalis danejo o jagga kire o watta ɗum kanŋe bedekaji fof o watti nangude omo wayla omo watta ɗum haalis danejo taw ko gandal ngal o wattirta noon kala ɗo kire woni omo wawi wattude ɗum kanŋe taw ko kanŋe moƴƴo lenggu. ko ɗum woni sababu kewgol jawdi makko kanko oɗo Qaruna ɗum ne jeeya hen. ɗum waɗi sababu o wi innama utituhu ala ilmin indi. ilmu o noon ko kimiya o ɗum waɗi wi mana o ko iktasabtuhu bi ilmi alladi indi. wadde noon o yakori dañal ngal hokkimo ɗum tan ko gandal makko o waɗani hen goɗɗum o wiyani ɗum ɗo ko ɓuural Allah o wiyani ala o wi tan ko gandalam addi ɗum ɗo. ɗum waɗi sababu Allah subhanahu wa ta'ala wi kanko mbate o anda oɗo biyeteɗo ko Allah. Allah kam halki ko adimo kanko oɗo Qaruna halki leƴƴi kewɗi ɓennude ɗi ganduɗa kanji gaddinomo tagede kanko Qaruna. ɓen ɓe ganduɗa ɓuurimo cagatagal ɓuurimo sembe ɓuurimo hewde jawɗi Allah halkino ɓen kanko ara hande wiya ko jawdi makko hokkimo. awalam yalam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun taw kadi ko man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. wadde noon Allah subhanahu wa ta'ala wimo yo wattu hakkille ko haalata. so tawi ko jawdi Allah halki ɓurnoɗomo hewde jawdi. so tawi ko doole Allah halkino ɓurnoɗomo hewde doole gasata. wadde noon e on ɗon saaha jawdi ndi heewi kanko Qaruna faaro makko ene ɓeydo hewde ñande fof mawnikinare makko ine ɓeydo hewde ñande fof kanko Qaruna e hoddiro Allah heewi ha yetti nokku o
o noddi yimɓe makko fof kanko Qaruna hankadi nanta tan ko eskey Qaruna eskey Qaruna eskey Qaruna Qaruna koye malama Qaruna koye malama hankadi ko ɗum tan haalte e on ɗon saaha o noddi yimɓe makko o sinki omo yiɗi yaltude e nder wuuro he ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou a jarama kala joom haqqille ene wawi ƴoogde hen wasiya moƴƴo no fewi saabu hande eɗen teske rendo men neɗɗo no sippire na daña tan fisbogor wiye min de woto bonnu jawdam ndi anda fo peeje ɗe mbanmi ha dañmi ruttane waso yejjite hen Allah subhanahu wa taala taw ko Allah rokki ɗum Allah noon kala jejjiɗɗa ɗum e dokkal ngal wo rokkuma ngal wo andinte kadi a yejjitimo hen nde tawno ma dañ ko battini yeeso maɗa ceerno Khalidou est ce que ceerno Khalidou Qaruna jawdi mum nana ɓeydo bewre mum nana ɓeydo ɓe mbi noon jaaɗo ha tampi miskino tampuɗo no fewi so fini suba goto dañi en heewi wadde waylo mawɗo ceerno yo Allah won ballo ceerno Khalidou o yalti kanko Qaruna on ñalawma ko wonno eno yaltiri e ko waɗi. Seydi Sar mi salminima lawol gongol aha o yalti kanko Qaruna o noddi yimɓe makko o ñanti ñalawma on ɗon ko ñalawma aset wonno omo jogui yimɓe wiyama ko ujunnaji nayo kono ngol konngol sellani wiyama ko 900 neɗɗo 900 neɗɗo o yalti omo waɗɗi mbaɗɗantewa makko ina heedi ñaamo makko kanko Qaruna 300 cukalel gorel ina heedi bange makko nano 300 cukalel dewel taw noon sukaɓe worɓe ɓe heɓɓe bange ñaamo e sukaɓe rewɓe heɓɓe bange nano ɓe pop ene mbaɗa cinkale taw ko kanŋeji eɓe mbaɗa aɓe ɓorna bakaji joɗɗi no fewi on saaha noon kamɓe pucci mabɓe e mbam pucciji mabɓe ɓe jogui ko pucci e mbam pucci kanji foof eɗi cinka eɗi pawa jappeje taw jappeje ɗe ko bagui o way kono bahani ene yooɗi ha may kanko noon Qaruna o jogui ko mbam puccu kono noon mbam puccu o waɗa hen ko jappeje mbaɗe no boɗeje coyni kono mbam puccu o noon ko ñaawo kono e nder ko ñawɗi ko ranwi e makko ko ɓuuri hewde eko ɓowli e makko ko taw noon jappeje makko ɗe ɓe mbay kono mbiɗen ni labangal ngal ko kanŋe labangal ngal o waɗi e mbam puccu ngal wadde noon o heblima ndeɗo heblande o yalti omo ñaaƴa e nder wuuro he ala ko yaltinimo omo yirlo e wuuro he so wona hollude ko gando hollude ko dañƴo hollude faaro hollude maw ala fof ko yaltinimo e nder wuuro he omo yirlo e maggo so wona ɗeɗo gueɗe wadde noon Qaruna fuɗɗima yaltinde ko moftino e muɗum ɗum waɗi ɗo tan Allah wi fa haraja ala qawmihi fi zinati ayi ɗo henne o yalti kanko e cinkal makko e yimɓe makko ay yiɓɓe aduna ɓe kala hen mo wirti holko wiyata ya layta lana mithla ma utiya Qarun hanino min dañi hono ko Qaruna rokka ko hanino wodani min ko wodani Qaruna ko ndiɗo jawdi aduna hanino min dañi hono mayri Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy aɗa andi neɗɗo wahlotako ko wiyete neɗɗo wahlima ko wahlotako ko masque o tan samata neɗɗo ne heewi wutteji neɗɗo ɓuuri doño bonde doño so ari lekki tan jogo kiiɗo kuɗo kono neɗɗo ko kawniɗo neɗɗo ne heewi wutteji ɗum tagui noon fulɓe mbi mo suwa maayi gasani tagdede ko gonga saabu neɗɗo
o wawa wahlade ko masque makko samata so wiyama oɗo de ko ni way kono ƴew ko ɗanni ko walla o yiiɗa o waati dani en ko yiyanoɗomo herse ko nati yiɗ ɗum tan o waati ni neɗɗo ko masque mum tan samata moƴƴere noon ko moƴƴere moƴƴo so yeehi hawnati wonde moƴƴo tan ko masque o saami ɗum noon ceerno Khalidou oɗo qaruna ko ni tan o wano gila jawdi ndi arani jawdi ndi ari masque o saami omo hollira ko makko omo hollira bewre makko ɓeɗo henna wiyoɓe ni ɓe ceerno Khalidou ɓeɗo ko ni mbi beele koɓe fedde walla ko serdi ɓe ceerno Khalidou. seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimamo no fewi aha ɓeɗo ko noon mbi kono ɓe gona fedde wotere ɓeɗo mbi ko hanino Allah rokki min hono ko rokki qaruna ko hanino min dañi hono ko qaruna dañi e jawdi ko e nduɗo adunaru qaruna de ko joom gueɗal mangal no fewi no fewi no fewi o ɓetanama ɓetu timmungu innahu la du haddin adim ɓeɗo ko ni mbi aɓe gooɗa ko qaruna dañi ko ɓe jiiɗi dañde hono majjum seydi Sar kono woɓɓene toon ɓe Allah wiyata wa qala alladina utul ilma ay ɓeɗo Allah no hokkiɓe gandal kadi Allah ne fodaniɓe janggo lahara eɓe jogori dañoyde toon gandal kollowal neɗɗo jaanje moƴƴere gandal kollowal neɗɗo ko nafata ɗum gandal kollowal neɗɗo hakkude mum e joomum ay ɓeɗo keɓɓiti mbi feere mon boni holɓe ɓe mbiyata noon wiyannoɓe nane hanino min dañi hono ko qaruna dañi ko ɓen kaali ɗum gasni ɓe toon keydi oga banggue ɓe mbi feere mon boni waylakum in thawabullahi kay khayrun liman amana ko qaruna dañi ko ɗum goɗete ɗon feere mon boni baraji Allah biyeteɗi aljanna ɗi ganduɗa ko ɗin ɗaɓɓete janggo ɗi ɗin kay ɓuuri moƴƴude wonande on gonɗinɗo Allah o golli golle moƴƴe ko ɗaɓɓoton ɗo ko de wona ɗum ponɗo ɗon ɗaɓɓude ko dañje baraji Allah dontinoji weluyo Allah o rontinoya dañje galle aljanna ko ɗum ɗo ponɗo ɗon ɗaɓɓude ƴeewe baraji ɗi dontina on dañje weluyo Allah rontina on dañje aljanna kono wona woɗede ko oɗo ɗum ɗo koye aduna haaɗi ay ɓeɗo goni joomen teskuya ɓeɗo goni ulil albabi en ɓe kalni ɓe to kaɗo haala e on ɗon saaha noon ɓe keɓɓitiɓe mbi kono wala yulaqaha illa sabirun hawridintake e gollude golle ɗe ne dontina weluyo Allah ha yettoyo galle aljanna so wona muñɓe e ɗoftare Allah so wona muñɓe e goofi Allah so wona muñɓe e ñawore Allah kala ko Allah ñawaniɓe ɓen de ko ɓen Allah rontinta ko kalɗen ɗo ko sa muñi aɗa rewa Allah dewal Allah ñalawma foof ko famdi fo ene salminma laabi 5 muña ɗum ene muusi hen saaha tawma aɗa jogui temps hen saaha tawma a ala temps so ɗum ɓenni muña ɗum ɗo ne weeli kono aɗa andi Allah ne haaɗi ɗum goppa ɗum ko muñal ɗum ɗo aɗa andi ko yamirore Allah ne muusi ne tiiɗi wadde kono ɓaade ko Allah yamiri mi daro hen fodde bawɗam ay ɗum ɗo wala yulaqaha illa sabirun hawridintake e ɗeɗo gueɗe sowona muñɓe e ɗeɗo gueɗe ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy dañal ne weeli kono hulɓini hen ko bewre nde tawno hande sa ƴeewi e nder rendo men dañɓe ne keewi kono sa ƴeewi e nder dañal ngal bonande nder ne heewi no feewi saabu sa ƴeewi hande nokkuji hande ɓurɗi mantinade ɓurɗi yodde ɓurɗi ŋarɗinede ɗo cangarte ɓuuri wawde waɗede ko jawdi fewnata ɗum sa ƴeewi tawata ko joom ngaalu mawɗo woni caggal fewni ɗum ha feewi taw ko ɗon borjete watte kala mum hande yeehi ha yetti ganduɗa hande e nder leydi Sénégal ene yettiɗo watte mi anda ko lembal e mbakal ko holɗum hande ko sukaɓe rewɓe jolni go garay nokku ŋarɗinaɗo taw ko joɓeteɗo naata toon ene gama sabaraji men ha kollira awraji mumen ene mbadda e mbakal ko hirde wiyete noon kala naata woni yoɓa hande ɗum hande wonti ko kewi e nder leydi ndi ko hunde kewnode kono nden waɗirno koye dingiral joomum ama taw ne jogui pantulo less walla goɗɗum kam ko gandirɗa
hayso weddima koyɗe awre mum yaltata kono hande o ala koɓe cakkata haydara nde tawno koko yoɓete ɗeɗo gueɗe kala ko kalisaji mbaɗata ɗum beele kalis ara kadi ko hande ko banɗe tan belɗe mbaɗa ene awire kalisaji gonɗi taw banɗe ɗe kadi watte hen koko harmi adda ko harmi ko yo Allah faabo en. ceerno Khalidou Abdullahi Sy Qaruna ɓuuri gandal e hol goɗɗum ko Qaruna ɓuuri ɓe to banggue ngaalu makko e gaga hen ngaalu makko ceerno Khalidou. ɗum noon Seydi Saar mi salminima lawol gongol oɗo Qaruna en mbi ko kanko daɗi gandal e dendagal banu Israila en so wona Moussa e Haruna. kanko ɓuriɓe wawde jangude deftere tawreta nde. kanko Qarun ko kanko ɓuriɓe yodde ko joɗɗo. kanko Qarun ko kanko ɓuriɓe jawdi. kanko Qarun ko kanko ɓuriɓe moƴƴude sawto. ɗeɗo gueɗe foof ko Qaruna ɓuri banu Israila en. gueɗel gotel woni ko ɓurani o ɓura hen ɗiɗo ɓurimo woni gandal ngal kono ko heddi ko foof kanko daɗiɓe. Moussa e Haruna ko kamɓe ɓurimo gandal to banggue deftere nde kono noon ko heddi ko foof kanko daɗiɓe. kanko ɓuriɓe hutorade deftere nde nde wonno no sohli ko aduna alay saago kutoroɗa nde ko heewi sababu heewa. kanko ɓuriɓe yodde, kanko ɓuriɓe alɗude, kanko ɓuriɓe moƴƴude sawto. nde wonno ɗum ɗo koye artukaji mawɗi jeeya moƴƴude sawto e jondam e ko nandi hen. eyyi kono noon wonde kulɗo Allah kam ɓuuri. e on ɗon saaha o bewi o mawnikini o folli rewde e annabi Moussa kanko oɗo Qaruna. on saaha Moussa ene nodda yimɓe ɓattiɓe ɗum o noddiraɓe siɓi enɗam gondam hakkude mabɓe omo wallodira e mabɓe gurdam aduna. kono noon Qaruna yahat kanko beele ene torla Moussa kala waktu o ƴewata ko ina bonnana Moussa gurdam mum ko ene bonnana ɗum annabagal mum o tampini yimɓe ene haala ɗum tan ne haala ɗum ñande fo tan ɗum ɗo tellima ñande fo ɗum ɗo tellima. kala ko Moussa haali taw ummi koto Allah ɓeydatamo kanko so wona townikinade e jabbariyankagal wonde dundariyanki. kala ko Moussa addi ɗum ɗon wona sababu o ɓeydo anje Moussa sababu nde ɗum ha waɗi saaha goto kanko Qaruna o mahi galle. nde o mahi galle mawɗo o waɗi damugal galle ngal ko kanŋe. nde o waɗi damugal galle ngal ko kanŋe o fii e ɓale he halis e kanŋe o rendini o waɗi e ɓale he. damugal ngal kam ko kanŋe ɓolo kono noon ɓale galle o waɗi hen ko kanŋe e halis o rendini. e on ɗon saaha kanko Qaruna jawdi ndi fuɗɗima hewde o fuɗɗima wonde gaño annabi Moussa sibi kanko o dardata Moussa ko ɓingu baba o yiɗi ko Moussa jogui ko fof taw ko kanko jogui o wona mawɗo on Moussa hetta caggal o jogo yamirore. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle. est ce que malkiso woni koye nadde ceerno Khalidou neɗɗo so dañi jawdi yo nemo hen no feewi yo ñaam yo yar yo holtu yo safro yo rewru Allah yo hollir hen hoore makko no moƴƴi o yettir ɗum Allah subhanahu wa taala wasa yejjidde galle ñiiɓalo koto lakara to ko joɗɗa ko foof ko to de ɓuuri to ni résultat o e kono so tawi a yejjiti to a toppitima ga tan sa ma yi hankadi ko gay pomnete piye leydi yimɓe garan ñaama maaro ɓoɗɗa ceeb ne kaala jananka tawana nangodira to yo Allah faabo. ceerno Khalidou est ce que ni woni ngaalu Qaruna. eyi Seydi Saar ko ni siforide e on ɗon saaha kanko Qaruna o fewni galle makko galle mo inniri hoore makko o fewnimo haw yooɗi damugal ngal uddotode damal galle to ko kanŋe ɓolo ngal fewnira.
ɓale makko ɗe mir galle o fewnira ko kanŋe e haalis. E on ɗon saaha banu israila en fof ina doƴa ina dawa fawde fewde e galle makko, ɓeya mbeeta toon garta, ɓeya ñalla toon, woɗɓe ɓe kirda paya galle makko, ɓe kiira toon seeɗa ɓe garta, ɓe jaaha ha ɗeɓa walde toon kanko Qarun. banu israila en ko ɓuuri hewde hen kala pinɗo ma yetto galle makko, ɓeya dawana galle o, ɓe peccana toon nangue, ɓeya kirda paya toon, goto foof nde fini foof ma yetto galle makko kanko Qaruna. Nde won noon yimɓeɓe ko yiɗɓe aduna, dañal makko ngal yooɗi ɗumen, ala pinowo so wona yettoyo galle makko ƴeewano galle o finiri. wadde yimɓeɓe so tawi gari kanko Qaruna o ñallata ko ñamminde yimɓe, ɓe jewtamo, ɓe guittamo yewede, ɓe jalnamo haw jala, ɓe kalnamo jalnika haw jala, ko ɗum tan woni ko sohli. e on ɗon saaha ɓe goni koye on ɗon sifa, e nder sifa he tan ha Allah subhanahu wa ta'ala jippini asakal e dow Musa. Allah jippini asakal e dow Musa, o noddi Musa, o haalani ɗum wonde asakal mi jippini ɗum. Musa noddi, o ari e Qaruna, o noddani ɗum kam, o ari e Qaruna. So noddi Qaruna wawi wasde arde walla haala goɗɗum, sababu nde maw mo joguiti e on ɗon saaha. wadde kanko o ari ɗo Qaruna ɗo, o joddi e Qaruna, omo haalda e mum, o wi jomiraɗo de wonko jippini ɗo henna. Qaruna wi ko jippini kadi, o yaha o addi ko wiyete asakal, o jippini asakal. Qaruna wi bisimilla, holno wayi? te kadi asakal mabɓe ɓurno webde e on ɗon saaha e asakal meɗen enen. hade l'islam arde, kamɓe ɓe kawri koye asakal beebɗo. sibi kamɓe annabi Musa wino Qaruna ko kala ujunere dinar, ujunere menkelde foof ko menkelde wotere o yaltinta. so tawi noon ko haalis danejo, ujunere mbuɗu foof ko mbuɗu gotu o yaltinta. kala noon dammiri makko ndi, kala noon dammiri so rendinama ene yaltini asakal ko ma wona ujunere dammuwol gotol yaltine hen, waɗe asakal. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou, hunde nana jogori sofde no fewi, ɗoɗo asgal jippi, mboɗa ndi ɗo Qaruna bewi ɗo, caɗele mawɗe ma ngaro. ceerno Khalidou, ɗo kalɗen askal ɗo, mboɗa ndi en jaññoto seeɗa to banggue askal, beele ko noon askal men wayi walla alani serdi, to banggue ñawoje yaññono men, to banggue asakal men enen julɓe e kamɓe ɓen wonande Moussa yankoɓe e gansaga. eyyi Seydi Saar, mi salminima. eyyi ala, enen asakal men wona noon wayi. enen asakal men so tawi ko baali e beyi, jawdi cewdi ndi koma keeɓa 4 dammugol, e on ɗon saaha jaltina dammugol gotol. ɗon noon ha 100 dammugol ko dammugol gotol yaltinte, ma wood ko ɓeydi e 100 he, e on saaha egga wona dammugol 2. so tawi ko 4 koma keɓen 3 holsere, e on saaha jaltinen holsere wotere, taw ko ɗiɗiri ene naata e duuɓi mum 3. so tawi ko geloɗi koma keɓen geloɗi 5, e on ɗon saaha jaltinen dammugol. wadde noon so tawi ko haalis, eɗen gandi nde asakal waɗata, haalisaji ñameteji jonɗi foof ngalano, ko haalis danejo walla kanŋe, koma keɓa menkelleje 20 kanŋe, e on ɗon sa asakal waɗɗoma, walla ni so ɗum ala keɓa jar muɗum ko ene heɓa menkelleje 20. sa heeɓi ko ene heɓa ɗum, on saaha asakal waɗɗotoma yaltinde. e on saaha 19 ko an jeeyi, goto o pecca ɗum laabi 2, hen feccere wotere mbatta e jawdi ma, feccere heddinde jaltina asakal. ko rubu'ul ushri noon ko 10 banggue, 10 oɗo 9 ɗi ko an jeeyi, an poɗɗo askude o,
battuɗo sappo kelamo kele nayyi poɗɗe hen tati mbatta e ko ma ko gotel nge woni asakal wadde sa rendini kanji foof sa rendini kanji foof sa rendiniɗi sappo e jeenayyi ko an jeeyi patto nogas o peccatama ko hakkude hen feccere wona askal feccere heddinde yalta e jawdi ma ko ni wonno enen ko ni wayi ha joni hatta yawmina haha Seydi Saar kono kamɓe wona noon kamɓe kala ko joguiɗa koma yetto ujunere nde jaltina hen gotel ma yetto ujunere nde jaltina hen gotel ko ni ɗum sifori Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle Seydi Saar. est ce que askal mabɓe de ene wemno ujunere fof gotel jiidani e komin ko kono kadi eɗen mbaɗa erago faade bandiraɓe ɓe tinno ɓe jaltina askal tawno askal kañum laɓɓinta jawdi a jogui temedere mbaalu temedde mbaalu temedere naggue cabbi yaltin askal a reemi yaltin askal a gollima hitande ha filtima a dañi ko askini asku aɗa yiilo kanŋe oqirdeji no gonɗiɗa ladde ni a dañi kene askini asku neɗɗo yo asku koy ganda ko jaltinta ko ɗum woni asakal e nder jawdi maɗa ɗum laɓɓinta jawdi ma laɓɓinanma hakkude ma e Allah nde tawno koye farillaji Allah jeeya ko Allah jippide ɗum jeeya koye calɗi l'islam ndi alay so yimɓe ganda ko tambi ɗum ko sa uppi ndun saldu tan so ndu yani caaliki yanat ɗum waɗi noon yimmoɓe mbi so saldu yani caali yani yakare boni ndeke annene yakare ma foof ko nadde aljanna yakare ma foof ko diine ma yo moƴƴu calɗi joyɗi moƴƴinɗi hadi moƴƴa ganda kala ndu ɗaccuɗa a yirbini diine maɗa ceerno Abdullahi Saar ko ni ɓe jaltirinanno askal mabɓe annabi Moussa ari e makko kanko Qaruna holno ɗon wayi eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi salminima no feewi lawol gongol a weltanama no feewi kamɓe ko ni ɓe jaltiniranno joni noon annabi Moussa ari haalnimo kanko Qaruna annabi Moussa wimo asagal ngal ko ni Allah telliniri so tawi ko dammiri ɗi dammuwol foof gotol namdoto ko ujunere dammuwol so woni ujunere dammuwol joguiɗa ko dammuwol gotol jaltinta so tawi ko haalis joguiɗa danejo ujunere mbuɗu yaltinta ko mbuɗu gotu so tawi ko kanŋe ujunere menkelde yaltinta ko menkelde wotere aɗa andi ɗum ne weeɓi ko heddi ko foof ko ni e on noon saaha Moussa haalanimo kanko Qaruna o rutti galle makko nde o yeehi o jotti o miiji o hasbi fodde ko jogui e jawdi ko so tawi ko dammu wuli ɗi o waɗaɗi banggue omo calcula ujunere foof o yaltina dammuwol ujunere fof o yaltina dammuwol ujunere fof o yaltina dammuwol joni noon ujunere ɗi foof ndendi wona ɗum o daari fodde dammuwol gotol ko yaltinta ko heewi nde won noon ujunnaji ko jogui e jawɗele ko hay goto anda joni noon o daari ko foti askude ko mo tottoya ɗum o yi ɗum no wayi hewde o yejjiti gotel fof yaltinana ko ujunere joni noon o yejjiti kewendi ndi o mofti ndi o yi kewendi ndi o jogori yaltinde asakala mo tottoya yimɓe ndi o tawi ɗum ko hunde hewde on saaha fittanoma ko sali ɗon tan o rendini banu Israila en to rendini banu o salima fittanoma ko jaɓani o rendini banu Israila en omo jogori yewtidde e mabɓe e ndeɗo feere nde annabi Moussa fewji kanko ko ɗum o yiiri o yiyani ko Allah tillini ko annabi Moussa fewji ko noon o yiiri ɗum noon ko ɗo yewtere men haɗar hande Seydi Saar so Allah hokki en hawrude e janggo jokken holno ɓe mbaddi inchallahu taala. Seydi Saar mi salmitimama kadi salminago ma kadi mi duwanimama ko gownomi duwanadema Seydi Saar mi ñaaguima Allah kala to gonɗa yo jaam Allah e kissal mum e ndenka mum wonema yo Allah moƴƴin ɓesgu ngu yo Allah waɗe mabɓe barke yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe ko juuti bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam. Mi weltima no feewi sanne ɗum noon yo Allah hokku en hawrude e janggo so hawri e welede Allah e on ɗon saaha jokken hakkude Qaruna kadi
e Moussa ha kankone to yooloyi taw ko yolande nde ganduɗa hewani yooliriɓe noon taw ko ndeɗo yolande. ɗum noon Seydi Saar mi woppuma ha janggo so hawre welede Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل الله تجيجو oburni daha tagaka honoma wogawinde. a jarama ceerno Khalidou Abdullahi Sy duwa mo duyɗa o mi wi allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayt. yo Allah wattu duwa o baade yurmede wanjo e men ngam duwa ma o dañen jaam daña en jaam duumo e pittali men nde tawno jammuji ne goodi. sa dañi jaam e nder suudu ma, a dañi jaam e ɓesgu ma, a dañi jaam e nder galle mon, a dañi jaam e hoddiɓe mon, a dañi jaam e wuro mon, a dañi jaam e leydi mon tan a dañi jaam. a dañi jaam. jaam woni ngaalu, woni cellal, woni fof. sa dañi jaam tan a sellat. sa dañani jaam kala ko ñamɗa yanata e ma. sa lelima ɗanima yanata e ma. tene kadi a sellata, tene kadi a wurata moƴƴam. ɗum woni galleji ɗi yo Allah ɓeydani hen jaam. kono ko enen gonata jaam galleji ɗi. wonɓe galleji ɗi gadda bone ɓe yoɓe gaccu bone o, guitte bone gonɗo e ɓerɗe mon, gonen e jaam. gonoɗon ne ñoha o, ene mormorto o, ene ƴeewa ko haali ne rendini yimɓe, accu ɗum gacca yimɓe gona e jaam. soɓe pini ɓe kaccito, soɓe defi ɓe defti ɓe gotto, so hiranderi ɓe kirto, ɓe ndeeƴa pittal ɗi ndeeƴa ɓe gona e jaam. galle o wona e jaam, joom galle o wona e jaam, ɓiɓɓe galle wona e jaam, galle wona e jaam. mbayen noon Allah rokka men jaam. ceerno Khalid duwaw ma o yo waɗen on jaam bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. musidɓe tedduɓe ni de woni Qaruna. eɗen gandi annabi Moussa ko joom golo wole mawɗe, gila ɗo wonno Fir'auna. en jalti ɗum, Allah ne limo to Hudar, o iwi toon hande kadi omon ɗo omo wonde ɓi bammakko o kollo mawnikinare e dow gandal makko. tene kadi en jiino jogol wayoyde ɗum ɗo henna ko darsuji aduna enene ha mbawen dañƴuɗo pawɗen koyɗe men. fulɓe mbimo adima e suudu ɓima reena jaral. ɗum noon ceerno Khalid a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo duuso ɓooye, yo Allah nurɗin gandal ngal. on jarama no hettotoɓe aadi men. so jomiraɗo haaji ko janggo ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñalla nena. dugnama Musa Khalilu yerala e jeyli dadiriko sabi ɓorɗo windere otolin to gasata kala fomoroka ɓural kolese ɓure ɓuroɗo windere otolin to gasata kala fomoroka ɓural kolese ɓure ɓuroɗo windere ala e annabi mo Allah jono so wona Yasin ɓuroɗo windere. ala e annabi mo Allah jono so wona Yasin ɓuroɗo windere. lifo mo jiɗata